awawa yire tawa jowa faki moɓe gari awawa yire tawa jowa faki moɓe gari jam ñallema musidɗo mbaɗɗa wiisi aɗa selli aɗa selli alhamdulillah alhamdulillah inde yettade min mbiyetemo Souleymane Ba Djidje Soul ɗo e Kuñagari Djidje Soul way donc min gari namnadema Djidje Soul ko darni en ɗo joni way darni en ɗo ko welɓe e weltinoɓe bo ko groupe kesono Kuñagari naɓe faire attention min ndene gara acci miɗen garde doole miɗen garde force inchallah min mbiɗen koma belto ɗon machallah po merci wiji a salminama an woni Aliou Touré noyi jaam ñallema mbaɗa aɗa selli kay alhamdulillah holko yettinen ɗo hannde yettinen ɗo ko affaire groupe men welɓe weltinoɓe de Kuñagari mbiɗen gari ha joni toujours jokkude golle inchallahu yallah wallitir cellal tan dal amin ya rabbi inchallah musidɗo no mbaɗɗa aɗa selli kay alhamdulillah inde yettode mbiyeten ko Yahya Berté gandiraɗo Seybani Berté ɗo e Kuñagari ko addi men ɗo hannde bo darni en ɗo ko darde weltare e kadi yidde weltinde sukaɓe Kuñagari tengti e nder jombugo foof donc inchallah eɗen jogui programme groupe welɓe weltinoɓe ɗo e Kuñagari donc kala ko on jiyano on jii so Allah jaaɓi inchallah donc ha yesso ko lawol jaam ñalli ñalle jam an woni Mamadou Demba baysi ala aɗa selli kay alhamdulillah jam Allah wonema mawɗo jam ñallit ñallo holko yettinen ɗo hannde yettini men ɗo ko groupe welɓe e weltinoɓe ya nawrude groupe o yeeso so tati boni tawti tati ganni tati a faami so ɓokki yani baaji boni laalo boni ɓoye boni ɗum noon daroɗen nanguen ha tiiɗa inchallah sen darima en nangui ha tiiɗi inchallah ko woni yeeso daɗani guite inchallah kala ko woni e lahal ko juuɗe guitat inchallah jarama jaam ñallema musidɗo aɗa selli alhamdulillah inde yettade Fuseyni Wagne amin gari namnade ma nder holko darni en ɗo groupe welɓe weltinoɓe donc ene moƴƴi kay so mbaɗi ɗum kayne han yiyata sa nani kay kawral ko dental seɗen kawri kay e ndurdirani e batte ɗum moƴƴi inchallah assalamu aleykum min noon komi labbo moon fof nandi labbo jaam ñallema aɗa selli alhamdulillah inde yettade Samba Konté amin gari namnade ma nde holko yettinen ɗo groupe welɓe e weltinoɓe so yo Allah faabo yo Allah waltire en cellal amin so hande noon ko suuri wa inchallah jarama weltanama